أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله nanoɓe e ndaroɓe programme ɗum barka garojon to suudu unity fm gonɗum dow hayre zinariya jaɓɓama min e ɗum wakkati bono no nanɗon inde ibrahim aboubacar kunga hande inchallahu emi wondi e koɗɗo mawɗo ma ko hewtami innamo komi bolbana on ɗum moye wonɗon bono no anduɗon en dara hundeji feere feere jahayɗi nder gure meɗen yimɓe meɗen kadi bo natton okkon shawaroriji moɗon to mi wondi koɗo kanum ma hokka en shawaroriji muɗum ko bo ko wardani en to en toro jomirawo walla en bono no anduɗen hunde ko ɗum wontani joni woni halamma shiya jonde jam ɗin heeɓi musamman goɗɗi yankiji meɗen ton ko shafi yahi waje mangu okos barikilladi wanda dungu ƴaɓɓingu bono nihi en waɗa en nana belɗum en mbiya to alhamdulillahi ɗum waɗi julɗeji ɗi ɗum mbita ɗi dungu kesu e ngu joddaɓe meɗen watta ɗum waɗi ɗi jam en mbiya to alhamdulillahi hunde beli hunde boɗi to hikka sai ɗum wardani en e goɗɗum yanayi wanda tun lokaciji ɗuɗɗi ƴaɓɓiɗi ko lebbi ƴaɓɓiɗi ɗum heɓa har handera to pinɗen towɗen ko e meɗen to nder ko ɗum ɗo fu ɗum jarabawa wonta ɗum en toro jomirawo balla en burtina en nder ɗum yanayi ɗum gonɗen to nder so hande inchallahu emi wondi e kam bolbo e honduko fuyoda bono no min bolbanno on yaadu wonta ɗon du fulɓe nde ɗum mbita Fulbe Youth Development Association Plateau State emi wondi e inchallahu e PRO maɓɓe kan comrade Ismail Falaka Allah yamɗinde comrade jaɓɓama e nattore mi jaɓi bo to alhamdulillahi comrade dageke wala lokaci ɗum gonduɗen ko mi yiɗi mi fuɗɗira e majum enen bo fulɓe kullum ko futti fuu ɗum mbi'ay enen to alhamdulillahi dai ka puttuka wala jaridawol ko goɗɗo radio mawɗum mbiɗum ɗum enen a faami ɗum mbi de woɓɓe yimɓe ɓe ɗum anda iren ɓe amma e ɓe ɗon nder ladduɗe kamɓe gaddi a tagdi ɓe mbari yimɓe pal to sannan yimɓe ɗum mbita ɗum wari ɓen woɓɓe yimɓe ɓe enen ɗum innata en nder enen nde hunde nden ɗon enen ma shafi wonda bo min emi andi a andi nanoɓe e andi daroɓe ma e andi to ni irin yimɓe ɗum mbita e ngaroɓe e mbara duniya to miya enen kan ɗum jangi lebbi pat e ɗum waɗana en kan ɗon amma duniyaru nanayka duniyaru andaka maka to Allah yamɗine ko mi yiɗi mi ƴamma fuɗɗan enen wata goɗɗum ko heɓno en sai ko ɓe yimɓe ngari enen ma ɓe mbarani joddaɓe men na ko bo a'a enen ma hundeji e heɓayno en a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim to minni inde am Ismail Adamu Falaka mangu daga mangu local government bonon no biɗa kadi mi woni bolbidowo e Hononde Fuloda wato ko andra Fulbe Youth Development Association Plateau State har ila yau kadi mi woni zonal coordinator in central zone so alhamdulillahi to mi nani ƴamal ma a boɗɗum a ƴami a meti dow ko feƴƴi no ɗum feƴƴori kadi a ƴami ko enen ma boneji iri ɗiɗi kewta en ko hewta hande to ala kulli halin alhamdulillahi bono mbiɗa hunde ɗum feƴƴi ɗum welayi kadi bo fuu mediya meti dow maka bo non no wowano kullum ko hunde feƴƴake heɓi wi'a fulɓe gaɗi to ka aka warda e noon so gonga kiila mediya ɗum fuɗɗi tokkugo gonga seɗɗa ngam ndenno ton ma ayna on enen sharri ɗum waɗanayno en so joni ɗum ngam ka'a wari ɗum wina on enen ko bo kadi ɓe mbi'a on enen ayna on hunde kayɗini ɗum kila ɓe fuɗɗi tokkugo lidi ka'a on ɗon sa'an nan hunde ɗum na gondaɗo en tan ɗum fe'ani ba ɗo yimɓe ɓe garɓe ɓe gari ɓe bonnani wuttuli fuu tabbas ɓe bonnani wondaɓe men amma enen ɓen ma fa ɓe memi en noni ɓe memi en ngam ɓe gulani en gure ɓe barani en sukaɓe e rewɓe ɓiɓɓe ɓikkoy tokosoy
banye ɗum ma ɓe teti na'i so fuu a yi'i ɓe memi en sosai. So amma da enen fulɓe plateau kila mbi'en en ngala media ko bo en ngala gata gomnati hanjum waɗi kame en nanaka. Hande ta maɓɓiti radioji a rari gidan tv fu a nanai ɓe wima kabilaji plateau barama, amma a nanta goɗɗo wima fulɓe memama, sai ɗum warti kam bono fulɓe na ɗum hamɓe gonda bono ɓenɗa e tan ɗum memi. Alhali bo fulɓe meɗen bonnanama barama kai joni ma haka en godi fulɓe pa gonɓe to idp camps wato gaɓɓe gudun hijira natti nder garije, goɗɓe sankiti nder ladduɗe, woɓɓe kam ma gi'aka ha joni. ɓikkoy e rewɓe e ɗon nder makaranta kono okkiɓe ɓe jooɗi eɓe don nder halin ha ula'i. So amma on jide en ngala media har joni dai wala biɗorako gontirɗen. Min kam ko ɓuri na woya ma on gi gomnati waɗi wakkilci ɗum wara ɗum rara ko fe'i to plateau, kadi ɗum jajantanoɓe ɗum fe'ani ɗum wallita kanduɓe wallitego. So amma on ji han ballowo bannowo shugaban kasa afuwan wardi e han okkomo shawara dow ko hauti e sharo, ɓe fu maɓɓe ɓe gari leydi plateau ɓe tawi gomnajo plateau, to amma gomnajo ko ummi heyari ɓe iya to maɓɓe to ɓe muɗum woni, wato mo yaraɓe to fulɓe mo hollaɓe ko fulɓe gaɗana, sai ɗum warti bono fulɓe kam memaka. To gaskiya en wodi matsaloliji sosai dow ɗum hunde, musamman hunde ko shafi media e hunde meɗen to fe'ake wala ando, kadi gomnati ɗuɗa metugo dow kamen. To gonga ɗo en toro gomnati to hunde fe'ake boni ni ɗum rara buttuli fu, ɗum rara buttuli fulɓe juldanku, kadi ɗum rara buttuli hamɓe ma gondaɓe yonki fu ɗum yonki, wala yonki ɓurki wokki ba. So to ɓe memanama gulli, hamɓe ma to memanama handi nanani. To Allah yamɗine, Allah sabbinen. To Allah yamɗine daga a wari bo a meta e hundugo association, to fuɗɗan ƴamal kadi mi yiɗi mi ɓeyda ƴamgo. Kullum a fulɓe banye e dogga giɗa nattugo goɗɗi groupji ko association ji, to ɓe mbira gongal dental fulɓe e doggangal, min mbiya a to ay nyande min fini min toyi koye amin nder goɗɗum masifa, to dente ɗen ɗon faɗe huwantamin komi. To ko joni a taƙaice fuyoda e ɗon goɗɗum ko fuɗɗan, to ɓe ɗon mataki fuyoda jangi musamman dow yimɓe meɗen ɗakkaɓe ko ngulanaɓe gureji maɓɓe, ko bo a'a e ɗon ko fuyoda yiɗi jangugo yeso ɗoni higin ballitaɓe. To alhamdulillahi bono mbiɗa fulɓe giɗa nattugo dente fulɓe ngam yigo ko ɓe ballitata, to gonga woɓɓe ɓen non ɗum e wodi dente fal goɗɗe ɗen ballitata ɗum, goɗɗe ɗen bo kadi to gongal dental torri yimɓe heyɓe kula nattugo gongal. So hande ko keɗɗen masala kenan, amma joni zamanure waddi en dole meɗen ummoɗen e dente meɗen ɗe fulɓe, to ɗe goni fu gam balliten ballen ɓe me'en. Ɗum dalili e nder ko waɗi dalili ma wato fuɗɗugo hanjum fuyoda, ta rari inde nden ɓe wi fulɓe youth development association, wato sukaɓe fulɓe matasa en kauti hoore mbi handi gaɗen gongal dental ngam keɓe no ballitirten yimɓe me'en. To ay ɗo ɗum sukaɓe plateau goni nder, nden kadi ay eɓe haade to huwete mafi akasari gure ɗe memeteɗe guleteɗe de sauransu fu ɗum sukaɓe ɓen eɓe nder. To ayi ngal dental hangal ngal waɗa ngam ɓen ton ɓen mbiyanoɓe dental wallitataɓe, ɗum hollaɓe a'a dental wallitay to ɓe ɓaddake. So alhamdulillahi de gaɗa ɗum hunde farake, ardungal fuyoda waɗi meeting joɗake, kadi bo raari no haandi ɓe ɓen mema ɓe ballitire, ngam hande fa pullo dole hanum wallata hoore mum. To gomnati wi waɗantama a fotayi tagga juuɗe maɗa mbi'a a joɗoto. So alhamdulillahi dai min gaɗi committee fuɗɗan ɗum turake wakili en ja darowa ɓe gaɓɓe gudun hijira ɗon to ɓe goni, dara haali ɗum ɓe gondi, dara ko ɓe bukati, jajantanoɓe, kadi bo ɓe gartiri rupoto ɓe tawi akalla e wodi kamji ɗi fulɓe joɗi kala daban daban kusa kala 20 e goɗɗum. So ɓe mbi bo rewɓe e ɓikkoy e ɗon nder goɗɗum haali welo da sauransu. So alhamdulillahi rarugo ni sai min joɗi min mbi to ɓe ɗum fulɓe meɗen no ballirten ɓe e matsayi meɗen e dental fuyoda. To en ɗum waɗi shawara dai he min mbi to joni hande ɗum maɓɓita wato bono walliɗe ɗum raɓɓita wallinde to bandiraɓe fulɓe
gonɓe ladde e ma nder ci'e ngam ɗum heɓa ɗum hawra mo ceede mo koltal mo ñandu mo ko heɓi pat sey ɗum yarana ɓe ngam ɗum wallita ɓe ɓe keɓa ɓe ballitoro rayuwa maɓɓe ngam a yi'i goɗɗo fa wulanama wala ko wurtodi wala wurtodaki ko wutandu masardi wurtodaki ko koltal go'otal banda gongal to jungo mum nden nan ɓikkoye ɗon e gaɗi ka wullugo weelo so on jii to fulɓe bandiraɓe balliti ngal dental ɗum hawtanayɓe ñandu e ko ɓornete e abubuwaji masarufi rayuwa ngam heɓa ɓe keɓa no ɓe gaɗiri maneji kafin Allah waɗa ɓe kota gure maɓɓe so alhamdulillah dai daga min maɓɓiti account min sendidari nder hakkunde amin e ma hakkunde wondaɓe e fulɓe koriɓe min turanake e yimɓe account alhamdulillah bo kullum emin ɗo gaɗi ka heggo wato wallide daga fulɓe daban joni dai account ɗum to mi raɗi mi yi'i Allah yamɗina ko hewta ngaren ɗo ƴamal mi yiɗi mi ɓeyda ƴamgoma inni to yimɓe meɗen kawri hewti 20 ko on gonni goɗɗum estimate on jiya to yimɓe ɓen bona kamɓe bo ɓe kewtay noyi estimate gaskiya ɓe kewtay 500 e goɗɗum to ɗum hawti kamji ɗin so amma woɓɓe tokki na'i bono mi winoma woɓɓe bo sankitake nder ladduɗe ɗum anda ɗume haali ɓe goni amma ɗi kamji ɗiɗi to ɗum limi kam ɓe kewti 500 e goɗɗum to Allah yamɗini a bi nder ballitol ɗum yiɗi joni eɗum yiɗi ko ñamete eɗum yiɗi ko ɓornete sannan eɗum yiɗi ceede so bono tagaɗon giɗɗo ballita ko e ñamdu ko e ɓornugal ko e ceede ɗeya ete tokkata to okkugo balligal muɗum lalle ɗate ɗen eɗe ɗuuɗi fuɗɗam bono giɗɗo wallitira e ceede e woodi ɓe gaɗi committee nder committee ɗum eɗum woodi chairman eɗum woodi financial secretary wato daranowo ko nandi e ceede nden bo o okki account number mako hanjum hutinirte to alhamdulillah giɗɗo wallita fuu mo woni chairman on to daga toy o woni kadi chairman committee ɗum hanko woni wato ardiɗo dental ngal han eway Umar neɗɗo Basa local government hanko ardi dental ngal kadi hanko waɗata playing as chairman ɗum committee ɗum sa'an nan han financial secretary Abubakar Abdulkadir mo okki account number bukatiɗo wallitay fuu en okkai ɗum account number sey turo ko heɓi daga mo naira 10 mo naira 5 har zuwa ko waɗi joni to ko account number ji number ɗo time meɗen dilli so alhamdulillah number account ɗum woni 30 60 25 44 42 Abubakar Abdulkadir First Bank 30 60 25 44 42 Abubakar Abdulkadir First Bank to yarɓuɗo fu yiɗa nodda ay waɗa confirming to ha account number joni ɗo min okkay account number joni okkay phone number waya joni hokkata ay okki account number ha number waya han financial secretary amin on 081 24 77 6056 081 24 77 6056 to alhamdulillah Allah sako e alkhairi ko miɗi number waya ɗum handi ɗum heɓa nambaji ɓe ɗiɗi a ɓeytanamin goɗɗum to ra number han ardiɗo dental kadi han woni chairman committee ka faɗungal nde wallide wato han Abubakar Umar daga Basa local government hanjum woni 080 87 99 71 51 080 87 99 71 51 to alhamdulillah Allah yamɗina PRO Allah hokka iko ballol amin kanno mi alete ndara ndiyam seɗɗan noddoɓe kamɓe ma en nanay shawaroriji ɗo katen inchallahu kanno namba amin e maɓɓiti kam noddo hokka shawari mo on noddo mo fuɗɗan. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullah.
ɗum mo min bollata to en keppimo en jeppimo Allah waɗa o noddito amin amin ra noddo mo yeeso to kanko ma de so ko hewta goɗɗo nattowa shawari mi yiɗi mi ɓeyda hokkugo yimɓe meɗen joni fa en ɓeydi nattugo goɗɗum yanayi ɗum anda to jahata en jonta komi waroɗo mi natti mota e goɗɗo bi ammi kenya o yehi banye kuugal yarimo ton ɗum ɓe darimo ɓe mbimo hande ta nandino e pullo to da a burtatako to garɗa ɗo ni him so ga Allah yimɓe meɗen sey ankaro boɗɗum anda to koye gatta ka yago ha noddo ɗiɗaɓo salamu aleykum salamu aleykum wa aleykum salam jam Allah yettama ɗum moyi jam kelem nam falaka jaɓi to modibo barau Muhammad yawa nani kwamitin mala bakar ko nan yimɓe gonɓe to IDP kam nam walla mbiɗa an ballo ardiɗo leydi ni wato président kenan non e ballo mo waroyi leydi waroyi jahal plateau bo mo yehi ɗon to goɗɗo yimɓe daban mo yahay to goɗɗo non to mala aboubacar a yiɗe kullum ɗon en meta en jiɗi jonde jam en jiɗi jonde jam dole jonde jam fade fuɗɗoya diga dow non na diga to leydi to testa non o handi bo e good leader hanɗum woni mo holla lead with example non handi wiya no hanko on ɗiɗo wona mo wari mo tokki yimɓe hunde fe'ani ɓe commencé non wona wiyaɗan ɓoyi goto ɗum tawna goto non to wiya e ɓesɗum mumɓe nder ko wallata ɓe heɓa jonde jam kadi bo kada ma to wala aboubacar o mettiɗo wallore kadi ɓeɓe gonɓe kamɓe waɗde non to min e wiya tun daga gwamnati hannu hoore majum ɗum wari kadi ɗum walliti goɗɗo yimɓe keɓuɓe matsala daga oda side kenan non to hamɓe ɓe ɓen bo non no koɗo meɗen wi ayɓe kuma ɓe everybody have equal right non and all rights are equal exactly so ɗum ɗune watta ɗum wiya ɗum yetta goto ɗum walli ɓe hamɓe so that means they are not indigent non so they need to be considered sosai for citizens non a yetti non to raccani ko wiyata ɗo wonta handi ɗum wiya han shugaban ƙasa ko mo wattirte wari ɓe daari ɗo bo yimɓe ka ɓe hunde ɓe andi non ɗum majum ɗo en tawi Allah laamiɗo hokkaɓe jonde jam wonira e ɗum amin amin kadi bo ɓiɓɓe ɓen han joni enen ma en alata enen ɓedde ɗiɗo bandiraɓe miɗe wora no watta alen ɓe non to joni enen ma gaɗen ummoɗen jaroɗen jiyan ko handi gaɗete ko ballitirten ɓe majum non o waɗanno kuno aka noon mba inchallahu wiya e ɓe wiya ko handi non Allah laamiɗo walleje min joni ɗo waɗi to mi yeddima har mi kam fuɗɗi hamsugo kayada goɗɗum hunde ɓe ko nandi e noon non inchallah Allah sako ya Allah khairi zuwa jamu kuuɗa fuɗɗina taw jungo muɗum to Allah sako ya khairi Allah laamiɗo wallahi amin modibo bara'u to bara Allah binda baraji wai bonon anduɗa min hokki namba ko da hokkata shede so namba min hokkuma sai nodda namba ɗo inchallahu to limshe gonduɗa minen min garay min jaɓaɗe har to gonɗa inchallah fu min waray min jaɓa o ra noddo ɗiɗaɓo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ya wande wa aleykum assalam wa rahmatullah modibo muslim Allah rena modibbo usman to muslim lokaci walla ko woni shawari maɗa o aboubacar mi ɗinna koɗo Allah sakanomo e alkhayri amin e mo nanma gaskiya koɗo waɗi boliɗo tonduɗe enda enen julɓe ɓen gaɗanama ɗum ɓurbaka kamere non eɗi waɗa ka fiide ko sakane Allah yi gomima fuuti ɗum non ɗum wurtinta ɗuɓe goɗɗo wi o kadi subaka goɗɗo noddi to goɗɗum gida radio mi nani ko metti ɗum welayi am bo ɓalejo non sabbin ma ka enen fulɓe en umma daroɗen ɓeɗen kaytude koye ko daɗanteɗen kay ɗum suɓɓirane amma Allah ɓeydima kayama goɗɗum amin amin Allah ko ɓeydanma en ko kadi ɓeydanma en haɗin kay ummoɗon jam Allah hora koto jamma amin amin ma yewtaji maɗa muslim Allah sako e hayri kadi bo mi hokkino on namba an ko neɓuno dow haalanma groupe meɗen ɗum whatsapp ko namba ɗum inchallahu to on noddiyam ko to on noddi nambaji min hokki hande to kab goɗɗum bayani kesum inchallahu on nanay ɗum to on jiɗi nango goɗɗum ɓeydari dow ko ɗum wolwi fu on nanay namra noddo tataɓo wa aleykum assalam wa rahmatullah alhamdulillah haka wonji ko ɓowa nam alhamdulillah moni moti ko waɗi karam hoto Allah safi alayhi amin amin
gaskiya ko mun yi tsakanin Allah ya kamata idan wani tare non bumun faɗi sauran sun ma insha Allah ne insha Allah in faɗa su dan sai ba ku non ko sun ci da Allah sai ma ke ai kan da sabon gosi ne ne ta to non gaskiya mu yi ne da mutunci kuma non gaskiya in tara in go ko non musamman da kuma waɗannan ingoti da shindi non wati kun sai ma a yi da fullo non an da yi da fullo an siya wani nama domin yadda har sai ya kamata in jaron ku su ke an da ta kasa kuwa na nan fullo wati an da gobe da harata ku ne su wati non wani yanayin faɗo su wani na in jikito non ya kamata a fulbe don wani rai ya kamata idan su je irin maji non Allah ta kanu ya zai Allah amin amin min jetti moƴƴi ko Allah sako alheri comrade inchallah mi ɓeyda wartogo dow makko woni haala ma karshe to haala ka karshe woni gonga fulɓe on mbi haali ɗum tawɗen ko'e meɗen hannde sey daroɗen e dow gonga kadi jogoɗen addu'a ngam addu'a'u sayful mu'minin hande to kowa yiɗama to Allah yiɗuma shikenan timmi to sannan kadi shawara ɗum ɓe hokkata sukaɓe meɗen on andi hunde to fe'ake irini ni ɗum gi'a ɗum hunde to fe'i daban gaɗɗo ɗum daban mo ɗum nangata daban to sukaɓe meɗen nder leydi to goni fuu sey kakkilana to jahata ɗutta jangere ɗutta yawo ɗutta nattango bige to andi wala majority ngam wawa gaɗa ɗum ƴaɓɓake on ni gomnati e wiya lalle ɗum wadda kuuɓe nga'al to kuuɓe ngal bo to na ɗo ɓe goni fa ɓe kooti to heegi a ɗum wari ɗum nangani en sukaɓe ko ɗum nangani en arɗuɓe ɗum so'ake e ɗum yara bone kadi to ga Allah sey ɗum hakkilena ngam doggirgo torra Allah sako e alheri ranar dow kadi assalamu aleykum waleykum salam to eftudande maɗa to nantamo so bono no min mbi on en walana lokaci ɗum ko wonanta bayani ko ɗum mbita dalla dalla amma daga Allah waɗi min hokki namba ko da a heɓa account namba ɗum ma nder nambaji tati ɗi min gondi namba min okkuno on ɗum whatsapp ɗum mi ɓeyda okkugo ɗum kanjum woni ɗum 070 63 53 5177 ko noddon namba ɗum ɗon ko noddon nambaji ɗiɗi ɗum hokki inchallah kab goɗɗum bayani on nanay ɗum emi toro en kawtindir kawten ko e meɗen balliten yimɓe meɗen jimbo koye wala ngaro ballitaɓe sey enen to Allah balluma en wakkati meɗen heñi sey to Allah yaari en sati garojum assalamu aleykum wa rahmatullah Allah